ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to beeli nayɗe galayaɓe hombo cankon ɓoggela cankon hiray ogo ko on waktu yoni hato galaya kame galaya fulɓe ene jeeya e gardidi kabruji men leydi sénégal madina baye ko fate banggue jibinede annabi o sallllahu alayhi wa sallam jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu yettini ɓatake mawɗo leydi ndi kono kadi khalifa mo madina baye neldi ɓatake fade e hoorejo leydi sénégal to leydi mauritanie laamu ngu ne yuɓɓina ko fate banggue kawguela ñande nogas e jeetat ɗuɗo hen lewru taw waɗata ko toon to kiifa ko fate banggue pellugol taw ko pellugol fina tawa to leydi mali ko ninke goto wasi fittanum tato e mabɓe gañima e wiide ɓatake jiwɗo e armée leydi ndi ɓe kolliti nayo ɓen joguitinoɓe armée ji mbasi en pittali mumen taw koye poste contrôle taweteɗo e nder région mo Tombouctou to leydi Guinée Conakry selludelen Diallo holliti landa mum landa IFDG ne weeɗi juuɗe mum fade ɓen jeeyaɓe e landa arc-en-ciel ko Alpha Condé so jiiɗi tawtude ɓe to Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo caggal lebbi nayyi ɗi o arti e nder Abidjan ñande jamma asen nde wo toɗɗama yo ardo landama ko kesa ka o inniri parti peuple africain kabruji mena manawena toon to Burkina Faso kame Ghana hato Cameroun jillu hoorejo leydi Turki ko wiyata ha fayma toon to Yemen kame États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe wattu goɗɗe joni jañoɗena أمسدها عما في الآفاق كلهم بحسن مطلعه في أحسن سنني أو صوت بلدو teyɗo naatay haqqille deeƴay ɓernde woni ceerno mouhammadoul amin ndiaye imam ratiba el mansour grand dakar ene andina en paaɗen ko cuuɗi meɗen galoya cuuɗi men galoya taw ko ziyara ceerno cheikhou kane kame ɓiyum ceerno mouhammadou cheikhou kane toon to cuuɗi meɗen galoya on ziyara noon waɗata ko no gase gonduɗo hen lewru ndu gonɗen woni alhamisa paaɗuɗo hen o so jomiraɗo hodiri ñande alarba nde jamma ko madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ha weeta so yeehi ha weeti nden woni ziyara o e dow yamirore khalifa galle o woni ceerno alhaji cheikhou kane kami miñuma biyeteɗo ceerno abdourahmani cheikhou kane kan woni joguiɗo konngol galle o jiilowo golle ɗe no hannirta ni hen e teddungal dow teddungal khalifa galle cheikh omarol fotiyu taal woni ceerno basirou taal kono ne kadi to louga ene wonde ceerno mouhammadoul madani taal kono ne kadi e imam ratib mo galoya woni ceerno abdoul koudousi dia kame ceerno abdoul karim kane to galoya ñalawma o noon koni henna lelori ñalawma o ko ñalawma janngude deftere la teddunde woni qur'anil karim e hebbinde duwuji no feewi kono ne kadi haalde ɓuri gandal e artude e moƴƴiɓe meɗen sifade moƴƴiɓe meɗen e haalde gandal kame ɓuri moƴƴiɓe men kala ɗum woni o ñalawma tedduɗo jogorɗo wadde toon to cuuɗi meɗen galoya ñande no gase gonduɗo hen lewru woni alhamisa paaɗuɗo hen o so jomiraɗo hoddiri yettinɗo hen naɓatake o ko ceerno khalidou diop goto e almuɓe galle o tawete toon to cuuni meɗen juma siwahu fama abri bi badalan maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko gendiyanke jiɗɗo kawral e dental pulagu maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo rekkoni joguiɗo seedantagal mo ha timmi
maître Adama Baldé ne jogii leɗɗe pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni. maître Adama Baldé ene jogii leɗɗe ɓayre to baŋnge jeygu, ɓayre to baŋnge yiɗede worɓe, ɓayre to baŋnge yiɗede rewɓe, e ɓayre to baŋnge golle kala. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen ronkuɓe heɓde kayitaji e ɓen ɓe arsigaji men uddi. maître Adama Baldé ene yawrani ɓen kadi saftoraɓe dewle to baŋnge rewɓe to baŋnge worɓe kala. omo yawrani ɓe rewɓe wonduɓe e gorko seeɗani walla gorko ladde. maître Adama Baldé ne yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji e liggeyaji bonɗi. omo yawifirta ɗum ha soro ladde. maître Adama Baldé ene wiya kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno, kala ko neɗɗo ne waɗa yo ƴeew, so tawi ne moƴƴinata, so tawi kadi moƴƴani ƴewna ɗum feere. maître Adama Baldé ne wiya dendagal pulagu yo yimɓe dutto e ganni mumen, yo dutto e fina tawa mumen. maître Adama Baldé ene wiya so fulɓe jawama hande, so fulɓe piyama hande, so fulɓe toñama hande, ko woppude gandi mumen e fina tawa mumen mo joguino hanki. maître Adama Baldé caggande waɗi tour du monde, o waɗi tour du Sénégal. oɗo saaha joni omo tawe nder Mbacké waɗɗani taw Touba, omo tawe nder leegal bitegal Mbacké Dembo waɗɗani daral Bali. maître Adama Baldé numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00. so tawi ko numéro ji galle makko e numéro ji makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09. maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo wune. maître Adama Baldé ko joguiɗo seeɗantagal mum baɗaɗo rikkoni e nder windere kala. maître Adama Baldé mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde 17 yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi goho yonti kabaruji men ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV YouTube ko musidɗo men a Seydou Abouba. kabaruji men ɗemgala pular jaheten ko ha toon to beeli nayde kalene nde ɗo henna sunare yande umma islamique kala kono ne kadi toon to beeli nayɗi taw ko mawɗo men khalifa men ceerno men jinnaɗo men mo gurduno ɗen gila tan hitande ujunnaji ɗiɗi e 15 ha yetti oɗo henna wendogo hande yalti aduna woni baba nalla Ibrahima Lam mo ganduɗa darde mum famɗani e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe kene wona duuɓi joyya taw kadi ko mawɗo joguiɗo duuɓi 80 pawɗi tawdeteɗo e sukaɓe ne yewtude mumen ne rokkodira men haaqillaji enen dusodira e mumen gando jankiniɗo bawɗo hettade bawɗo dusde bawɗo yidde newiɗo joom a ɓamtare taw kadi yiyande mum ko ɓamtude kala ɗo suka ɗo heedi eɗo dillata ko jogui kala ene yarliti feccodirde ɗum e wallodirde ɗum e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe. on woni jaltuɗo aduna oɗo henna wendogo hande toon to cuuɗi meɗen beeli nayde ko toon o wira hande sanga midi walla ni sanga 11 h jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique mo ganduɗa gadiɗo nadde e fedde heblo sukaɓe Afrique ha waɗi hen jawdi mum ngam kala ɗo woni gandal e miijo e heblo suka kala kankoɗo hen baba nalla Ibrahima Lam omo tawe hen jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe noon ene nelda duwaw dendagala beeli nayɗinaɓe kala kono ne kadi dendagala ɓesgu makko kala ko wayno Amadou Nalla kono ne kadi Mansour Nalla kono ne kadi faade Faydou Nalla e joom suudu makko biyeteɗo sohna Oumou Samba Thiam ala no mbatten so wona kettoɗen seeɗan fagal ngal ceerno Haali Abouba setti e makko. jaam ñalle maɗa ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr jaam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e sikki ala ko rewde ɗo tan
e feccude sunare dendagal jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e hettiyankoɓe jayde nde kala ustare oɗo jiyaɗo Allah ustare kadi ngal ɗo caggal ustade kadi oɗo jinnaɗo taw ko jinnaɗo meɗen woni baba Ibrahima Nalla jaltuɗo aduna jamma beɗoɗo hennene o baba Ibrahima Nalla gila 2015 eɗen gonde makko e dental weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen gonno e makko e dental to andu diine maɗa kono ko neɗɗo ɓurɗo hewde duuɓi e nder dental ngal kala kono ko neɗɗo ɓurɗo newade ko neɗɗo ɓurɗo wawde teskade ko neɗɗo kadi e kala saaha on coowo min gila to banggue jayndeli haa to banggue buulal yurmeɗe haa to banggue jewte batteɗe hen kala ko yi ko fewani o noddata less o on cuma ko neɗɗo kettotoɗo jayde nde ko neɗɗo kettotoɗo dendagal gueɗe batteɗe ko neɗɗo kadi joguiɗo amen jurum no feewi dusɗo jayde nde ha yetti to yetti hande ɗo yettiɗo hande ɗo ko neɗɗo kadi idi jeeyaɗo omo jeeya idiɓe sembinde fedde heblo sukaɓe Afrique godal mumen omo jeeya kadi mo mbuɗo mum idi nadde e fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum noon enen foof en denti en dunima dendagal beeli nayɓe naaɓe kala en dunima dendagal ɓesgu makko kala e dendagal galle lamɓe foof en dunima ɗumen en dunima jeyande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en dunima fedde heblo sukaɓe Afrique e gadugol ceerno men ceerno Hapous Diallo weltare ɓiɓɓe fulɓe andudi e gadugol ceerno men ceerno Ablaye Sarr en dunima dental andu diine maɗa e gadugol Chérif Dia e dendagal dente to tawete mawɗo dental fof en dunima ɗum eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ko leñol ngol fof noon waasi oɗo jeeyaɗo Allah jaaɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɗo mon seydi moon Haali Abouba. Haali Abouba oɗo jeeyaɗo Allah ko leñol ngol kala yaramo nde tawno kala kettotoɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ene gasa taw kadi mbuɗu makko naati e wallude jayde nde ha wawa dañde crédit mum kam e wifiji mum kala ha yimɓeɓe mbawa naftorade ndeɗo henna jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗum noon waɓini hen ɓe so jalti aduna jaltani aduna ko leñol ngol kala ko enen kala ndendi sunare nde eɗen mbiya tan yo jomiraɗo ɓeydo yurmede mum e kanko baba Nalla Ibrahima Lama jaltuɗo aduna oɗo henna jamma beɗoɗo henno toon to cuuɗi meɗen beeli nayɗi ko toon kadi o wira oɗo henna ñalawma hande yaltiri aduna hedde duuɓi 64 taw ko mawɗo gonduɗo e sukaɓe nder dinguiral gotal ene duusodira e mumena ganden jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kono kadi fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Hapous Diallo dental andu diine maɗa e gardugol ceerno Sarif Dia dendagal kala ene ndenda sunare e dendagal ɓesgu makko kala tugganma toon to France ha fayenma e nder leydi Sénégal nde tawno baba Ibrahima Nalla Lam ko gando moƴƴo newiɗo tene kadi kewɗo jurum faade e sukaɓe ballodirteɗo duusodirteɗo jamma e ñalawma a yeehi min keddima kominen tawoytuma min nildima duwaw nde jomiraɗo nannanma toon to aljanna illiyina kabruji men ɗemgala pular to Madina Baya Khalifa bismima wonande jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu yettima toon to Madina Baye ɗum ko hanki marde sete timmuɗo no fewi ne hen Mariama Sara kono ne kadi ne hen jagorɗo kalfinaɗo ndiyam woni Serigne Mbaye Thiam kanko on noon khalifa o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen mawɗo leydi Sénégal fodanino Madina Baye podoje mawɗe no fewi kono ha ɗo gonɗen gueɗe kewɗe ne ngakki ha tenti ko fate banggue ndiyam kam ene wondi e ɓamtare Madina Baye e hoore mum ɗum ko caggal nde jagorɗo yettini ɓatake mawɗo leydi Sénégal to Madina Baye o saaha mo gonɗen hewɓe giwi e jokli windere kala gam arde toon to Kaolack mawninde jamma jibinede annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon ko ñalawma hande o ha fayenma jamma o kala ɗum noon cérémonie o fuɗɗi ko gila ñalawma hanki o kala hewɓe giwi e jokli windere kala ha tenti ɓen taweteɓe e Saloum Sine Saloum kala kene fotta wonde 49 laana ndiyam woni ko iwi e Saloum gam yettade toon to Madina Baye bismima ɓen iwɓe to Togo ha fayma to Nigéria ha fayma toon to Niger ha fayma toon to Benin yoga e nokkuji kala gam nottade noddandu khalifa o gam mawninde jamma jibinede annabi o sallllahu alayhi wa sallam toon to Kaolack to Madina Baye keddorɗen jagorɗo cellal ɓalli neldi toon kene fotta wonde 200 e 50 élément ko fate banggue santé gam mawlidi nabi
sallallahu alaihi wasallam nde cellal yimɓe ɓe ƴewtete moni kala safre taw hay mbuɗo a yoɓani to Madina Baye keddaren ha joni ko fate bangue yoga e konguɗi jaltuɗi ɗum noon ko neldal iwno ngala e joom suudu hoorejo leydi Sénégal woni sohna Mariama Faye Sall ha yetti wonande enɗam Alhaji Ibrahima Niass ko wona ɗum ko noon joguiɗo konngol to Lewna Niass yen woni biyete Alhaji Abdoulahi Niass ɓe kolliti mette mabɓe e wasde ɓe weltade ko fate banggue ngal ɗon ballal garngal nde tawno woni hen ko biskita kame ndiyam e jus jareteɗo ɓe kolliti ɗum yo rutto fata toon to iwno to Sénégal keddana joni gartaten ko toon to Sud Sarɗiyeji ndu leydi Sénégal Sud Sarɗiyeji leydi Sénégal no wirno gardiɗo suudu ndu woni Moustapha Niass sappo e jeetati nduɗo hen lewru hande o maɓe lulo toon to Sud Sarɗiyeji gam yurnitade ko fate banggue tumaɗo ɓen sarɗiyankoɓe ɗiɗo ko fate banggue trafic passeport diplomatique hande gadduɗo haala ngul kana fewi nder leydi Sénégal beele wutteji mabɓe teddungal ma itta beele ɓe mbawa darade e yeeso ñawow e walla ala ko fulɓe mbiyata ko woni yeeso daɗani guite ɗon ɗo gurdam ene heddi to Touba woni inde makko ko ka emma ko suka gorko jaltuɗo aduna toon to Dakar o waɗa 7 place ɓandu makko adda toon to Touba gam wiredemo toon to Guénale Bakiyaɗe Touba kono kadi fedde wiyetede mo hadimula khadima ɓen kolliti jaɓani o wire ɗon caggal ɓe keɓani ko laaɓi e losko makko gam hollitede o jeyama e hinde debati gorkati en kono kadi hewɓe kolliti omo jeeya hen woni hen kolliti o jeeyaka hen caggal noon nde ɗeɗon fedde wiyete mo khadimula khadim nde jokkodiri e jinnaɗo wonande oɗon gorko jaltuɗo aduna baba o holliti wayri yiidemo no fewi kono ala ko andi e makko haydara ɗum jeeyi sababu ɓandu makko hayti wirede toon to Guénale ɗe Bakiyaɗe Touba ɓandu makko nawtama toon to iwno to dawrugol politique toon to Thiès Ceerno Alhassane Sall holliti oɗo saaha mo gonɗen dadima dadugal mum tingal no fewi gam jeeyede e ƴamoɓe gam tettude mairie ndi Thiès ɗum noon ko janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ma o felɓodir toon e jaggue mawɗe no fewi taweteɗo toon to Thiès sen gewi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie walla garteten koye dafu coronavirus toon to leydi Sénégal no jagorɗo cellal ɓalli heewi wadde kala subaka 1307 woni testaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko yimɓe jeeɗiɗo hen jeegomo ko raɓaɓe anda ka raɓɓi ɗumen neɗɗo goto itti oɗon rafi ko caggal leydi Sénégal hay goto wasani fitta ɗum kono yimɓe joyo oɗo saaha mo gonen keeɓi cellal mumen yimɓe jeegomo ne tampi koma ballita e fofandu jagorɗo holliti noon hewɓe oɗo saaha ne puɗɗi jogade ñaw coronavirus hayso tawi woni so a taw a feñje e mumena to Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie no wowi wadde kala kikiɗe so andinde ɓesguji leydi ndi kala oɗo hen boros ñaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi Mauritanie 1,950 woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko 32 neɗɗo 32 woɗɓe keeɓi cellal mumen 13 neɗɗo ne tampi koma ballita e fofando kanko jagorɗo cellal ɓalli o holliti wonande campagne nayiɓijo ko fate banggue vaccine ɓiɓɓe leydi ndi gam haɓade ñaw coronavirus kene fotto wonde 42 neɗɗo pawɗo 1995 woni ko vaccina e nder balɗe tati tuganma alhamisa aljuma asseɗa ɗeɗon balɗe ɗum woni ko vaccina hen finance koppreje giwɗe e états-unis de Amérique kene fotto wonde no gasi ɗiɗi piccal 5 million taw koye koppreje dollar ɗum noon ko moƴƴitinde gurdam guura wonande ɓeena janggoɓe taw koye cuuɗi janguirɗi ɗi leydi Mauritanie e nder diwan mo gorgol kam e barakna kala e wiide jagorɗo tambiɗo jangde leydi ndi gam moƴƴitinde guura sukaɓe teskinde ona wiyede wonde heege ene tawe yoga e nokkuji ɗi leydi Mauritanie to Mauritanie keddana joni wonande Maison Blanche galle danejo mo États-Unis de Amérique wonande conseiller adjoint taw ganduɗa ko galle o secrétaire national woni disnodirteɗo cikko joguiɗo nden kay kisala leydi Amérique ma wat jillu mum e wiide jayde leydi Mauritanie jillu mum noon koye leyɗele tati e nder Afrique woni biyeteɗo John
venir taw ganda njilungu ko tonto Nigeria kame Guinée Equatorial faynma tonto leydi Mauritanie so ari to Mauritanie maɓe ndisodira ko fate bange catala bitengala G5 Sahela tafangal taw base mum ko tonto Mauritanie woni Nouakchott fandare mabɓe ko haɓade seɓɓitiɓe taweteɓe nder ɗeɗo henna leyɗele joyi woni Mauritanie Mali Niger Burkina Faso Tchad kono kadi ganduɗa ha ɗoɗo gondena fiyande mum suwa taw ummade ha waya no foti waadini le gouvernement Mauritanie holliti oɗo saha ne heɓo gam wadde championnat de tir ko fate bangue flash walla min flèche pellodirala taw ngol pellugol non ko pellugol fina tawa ko fate bangue cartouche ɓuura fewde jungo ɓuura wawde fellude taw ko pellugol fina tawa hanki taw wona ko ngardina ɗum non ko nogase jeetati nduɗo hen lewru octobre waɗata toon to kiifa kono kadi joƴƴingol ɗereji ha wawa jeeyede hen fuɗɗito ko sappo e jeetati yarkoma woni ñalawma hande o ha aljuma nogase ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen balɗe nayyi wonande oɗon champion woni ko waɗata toon to kiifa le gouvernement Mauritanie holliti e rima gollorde taw ko tambiɗe ko fate bangue fewnude booli Mauritanie ha tente gollorgal tambingala bolola alega faynma bitilmita ɗum noon nde ɓen jawnoto heñorade golle ɗe ha golle ɗe jawa gasde taw kadi trosoji ɗi gona trosoji moƴƴi no fewi taw ko jaaduɗe e jamanu taw kadi ko moƴƴi ɗi gona tan bonoji law gam teskade wonande happumaɓe dokkono jogori gasde taw kadi ganduɗa golle mabɓe cuwa taw gasde e wiide jagorɗo kalfinaɗo ya gara hakkude alega kami butelmita ganduɗa kene wona 110 kilométre taw ganduɗa ko troson tata ɓiijo lawol Nouakchott butelmita capanɗe nayyi e ɗiɗi kilométre al akhbar ɓe kolliti binditagol ngol Mauritanie fuɗɗino kene woni joni lebbi nayya taw kadi ngol ɗon binditagol ko andude daabeje leydi ndi kala hono poti ngol deggol noon ne gasa taw gasani taw e ngol ɗon binditagol ɓe kolliti wonande Mauritanie ne jogui kene fotta wonde no gase 3 millions nogase 3 millions e ujunnaje jeetati nogase 3 millions e ujunnaje jeetati temedde jeetati nagge tawete e nder leydi ndi kala so tawi noon koto banggue baali ko sappo e tati ujunere pawɗo ujunnaje jeetati e temed tati e ujunnaje jeetati capantati e ɗiɗi ujunere pawɗo temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e nayyi woni ko tawete e nder leydi ndi kala so tawi noon koto beyi ko million ngaji jeetati e ujunnaje jeetati e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi ujunere pawɗo temedde nayyi e sappo e tati so tawi noon woni koto banggue gueloɗi ko million pawɗo temedere ujunere pawɗo temedere sappo e goho ujunere temed tati e capanɗe joyyi e jeetati ɗum woni ko windita e nder leydi ndi kala wonande conseiller syndicat ji mbaɗi batu men taw ko syndicat libre ɓe mbaɗi yewtere mabɓe hakkude mabɓe enseignant ji gam artude ko fate banggue jangde leydi Mauritanie oɗo saha hono watte ha ɓuura moƴƴude ɓe jangguinoɓe kadi keeɓa gurdam men moƴƴuɗam no fewi ha moni kala wawa yitade hen hoore muɗum sen wi toon to leydi Mauritanie koto leydi Mali to leydi Mali ko ninke goto wasi fittandu muɗum ɗum ko hanki tato gañima hen ɗum noon waɗi koye attaque jango wango to poste nokku biyeteɗo Acharawana ene tawi nder région mo Tombouctou wiide armée leydi ndi ko ɓen kolliti woni famaɓe kolliti nayo ɓen joguitiɓe armée ji wannoɓe gunjangu mbasi en pittali mumen ɓalli mabɓe ene tawe e juuɗe koninkoɓe leydi Mali ko wona ɗum ko accident goɗɗo bannoɗo ñande aljuma jawtuɗo hen to nokku biyeteɗo Jagouane ne tawe e nder commune nokku biyeteɗo banko nokku biyeteɗo benko nonne kadi kene wona koninkoɓe jeetato gañima hen kono hay goto wasani hen fittandu muɗum dassa wonande ko fate banggue ballodiral taw ko directeur service social de armée colonel Mouhamadou Fofana kam woni gardiɗo semgawo holliti kanko ene wonde CNT woni Nuhu Sara ɓe kolliti wonande ɓe jaltini sanga cérémonie mo ganduɗa gam joɗodade e ɓen ɓe jinnaɓe mumen walla ɓen sukaɓe ɓe jinnaɓe men maayi e piyande taw kadi ganduɗa ko koninkoɓe faama ɗum noon ko 25 millions
ko preje France CFA ngam wallide ken wona ujunere suka hebanade ɗuma kene fotto wonde ujunere to ganduɗa ko kitte scolaire ɗum woni ko sukaɓe ɓen ujunere dokka ken wona temedere debbo taw ko on mo joom galle mum maayi taw maayi koye koni yankagal wallitede guilay nguura ha e gurdam a moƴƴam kala ɓe kolliti laamu ngu ma duusodir e ɓen sukaɓe wonɓe alyetimaɓe walla ni ɓen ɓe jinna amen maayi e fiyande walde taw koye golwole ode saaha gonde e wadde e nder leydi Mali jillu nana dankuwa akfo ado woni jillu hoorejo leydi Ghana gardiɗo CEDEAO kankone wonde gonnoɗo hoorejo leydi Nigeria woni Goodluck Jonathan jillu mabɓe kamɓe ɗiɗo kala ton to Bamako ɗum nan ko ñalawma hanki o jaɓɓimama ɓe toon hoorejo leydi ndi par sabbundu woni Assimi Goïta kami office ji kewɗi toon to Bawol aɗi diwaje ngal Modibo Keita Senou jillungu noon ko jillu waktuji daɓɓitana ngam yettinde ɓatake CEDEAO e huppodirde kumpa ko fate banggue laamu nguɗo hen ngamu Assimi Goïta woni laamu transition nde ɓe mbawata ɗoftade kaldigal kaldanongal lebbi 17 ko fate banggue sabbundu ha ɓen dawriyankoɓe mbawa tigui yaade suɓɓoyade walla ni mbawa kadi yuɓɓinde ko fate banggue sumgoji présidentiel ɗum noon fiɓano koye hitande fande nde hedde février kono haala ɗo gonɗen ala taw ko gasi hen haydara siftinde on ko fate banggue classe politique mo leydi Mali koko fecci société civile holliti ɓurani ɗum koɗo saaha mo gonɗen laamu sabbundu yoya ha diwoɗo saaha joni taw leydi ndi deeƴi kono kadi ko fate banggue classe politique hewɓe hen kolliti jiiɗi ko yo ɗofte ko fate banggue transition haaɓe mbawa yuɓɓinde ɗiɗon somgoji ko wona ɗum ko ala taw ko nana ako fo ado e gardiɗo mum heeɓi hen ko laaɓi kono ɓe kollitima ɓe neltu sete mabɓe toon to leydi Mali ɗo e mayirɗe nduɗo hen lewru ndu gonɗen Sena befa ɓen kadi kolliti woni front social ɓe kolliti aɓe keeɓi joƴƴinde ɗerwol mabɓe ɗerwol balɗe tati gam natande ɓe hofgo wonande gollotoɓe nder leydi ndi kala ko fate banggue jagorɗo golle guilay banque aji hay société ji hay commerce aji kala ma kof juuɗe mumen ɗum noon ko 13 toɓɓere sifodiron nde kala ha ɗo ala taw ko gasi hen haydara nder ɗon noon wonande goɗon hofgo juuɗe jogori fuɗɗade ko nogase jeeɗiɗi ha ferma nogase jeenayyi nduɗo hen lewru yarkoma ndu gonɗen so tawi haydara ala ko gasi e laamu ngu taw teskede o saaha mo gonɗen Shekila Mayga hoore jagoɗo leydi ndi nana jogui ɓodde fata to wulde jaw memotako woppotako nana jogui wonde jagorɗo ne weeli kono kadi ɗiɗo hen gulali kala sene naata e hoorema a wawa lelade jamma ha ɗanoɗa sengi wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry selludalen Diallo kañum e hoore mum e dawrugol holliti wonande landa mum landa UFDG oɗo saaha ene udditi juuɗe mum ha yaaji ngam fidde bismade wonande hayɓen waɗɓe amin ko boni walla aññoɓe amin gañgu sattugu no feewi taw ko jeenoɓe e landa wiyete ka arc-en-ciel woni timtimoɗa ka landa Alpha Condé hande oɗo saaha gonka kaya mbeya no feewi ya taw landa ka jogorani fusde ha laaɓa holliti a mbeɗi juuɗe mabɓe kala jiɗɗo arde tawtaɓe bisimilla muɗuma hoorejo leydi Guinée woni Mamadou Doumbouya colonel Mamadou Doumbouya neli sete timmuɗo no feewi on sete noon woni gardiɗo on sete ko coordinatrice woni coordination régionale e nder diwan Hamdallahi kame Bambe to ha ferma Kosa woneli ko biteɗo Mamadou Lamine Bangoura walla mi Mamadou Lewna Bangoura kono woneli toon ngam ñagade yaafuya no feewi ɗe gandi Hamdallahi kame Bambe to e Kosa ko leeɗe ɓurnoɗe hewde fitinaji kame ƴiƴiji so tawi seppoji mbaɗi ko toon sukaɓe hewɓe ɓuuri mbarede e ɗum noon gam ñagade e laamu Alpha Condé yaafuya wonande sukaɓe ɓe pittali men jooɓa toon o holliti e laamu makko seppo wonta waɗ ha sakani ƴiƴam ene rufa toon ɗum noon o rendini almameɓe kame halifaɓe diine aada kala e dawriyankoɓe taweteɓe toon ɓe kala nde kamɓe kala nde ɓe jarlodirta ɓe jaafodira ɓe kocca lawol kesol gam ɓamtare leydi Guinée to Côte d'Ivoire lebbi 4 ko arti toon to Abidjan o iwi toon to Belgique ɗum noon woni Laurent Gbagbo jarawo e duuɓi 70 e jeegom ɗum ko caggal nde o arti nandiral natti wonde hakkude makko
e landa FPI woni landa jom suudu mo gonnoɗo jom suudu mo kame oɗona gonnoɗo keyni ko nde luural woni ɗon ko nden tigi o miiji darnude landa keesa kan landa noon wo inni ɗum wo inniri ɗum ko parti des peuples africain woni koɓe mbiya Côte d'Ivoire woni ko mbiyata PPACI woni parti o jafuɗon woni parti peuple Afrique Côte d'Ivoire ɗum woni ko inniri kaɗon landa ñande jamma aset ene jofi alet ko nden woni nde o toɗɗa yo ardo kaɗon landa kanko lora bagbo holliti ma o wat dawrugol ha o maaya o ƴeŋata e dingiral dawrugola sen wi toon to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso Mohamed Bazoum horejo leydi Niger jillu balɗe ɗiɗi sappo e jeetati hanki e hannde toon to Wagadugu gardiɗo leydi Faso woni Roch-Marc Christian Kaboré bismima Mamadou toon maɓe jewtit ko fati banggue cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kam e golle hakkude maɓɓe catal biyetengal G5 Sahela to Burkina Faso nogas jeeɗiɓire ko fati banggue édition taw ganda ko festival ko fati banggue FESPACO kewɗo wadde kala hittande ɗum noon ko yuɓɓinde e wurtinde e artirde kala ken wiye cinéma africaine ko fati banggue télévision ɗum noon Afrique naɓe kala ene tawe toon gam oɗo saaha ƴeewede hol meilleur film e hol meilleur cinéma ko wona toon to Wagadugu taw kadi koto waga 2000 ko toon saluji ɗi mbaɗa tawama hen noon jagorɗo mo leydi France mo mbiyata Elisabeth gam addude message mum timmuɗo oɗo saaha leydi France kañum e hoore mum ne waɗi hen jungo mum no fewi nde tawno culture Afrique naɓe oɗo saaha ko culture France naɓe France ko culture Afrique kamɓe kala mbaddata jungo e fandu yonti dialogue timmuɗo nde wonata hakkude leyɗele Afrique kam e leydi France wona konguɗam ko konguɗi on jagoɗo ɗum ko hanki nde o joɗodi e hoorejo leydi Faso woni Roch-Marc Christian Kaboré to leydi Ghana jinnoɗo hebde jeytari hoore mum ɗoɓe mbiyata nokku towɗo ɗoɓe mbiyata nokku volta mo Ghana taw ganduɗa ko nokku ɗoɓe inniri Togoland ko toon tigui o jino jeytade hoore makko on noon woni Charles Komi ɓurnoɗo andirede Papa vi jaranoɗo e duuɓi capanɗe jeetati yalti aduna ɗum ko caggal hitande ujunaje ɗiɗi sappo e jeenayyi wonno ko sappo e goho walla mbiyen sappo e jeegom lewru novembre hitande ujunaje ɗiɗi sappo e jeenayyi ko nden hollitno ɓe jeytima koye mabɓe kamɓe hoɗɓe e nokku biyeteɗo Volta woɗɗani Togo ɓe mbi ɗum Togoland ɓe jeytima koye mabɓe o wattidi koye juuɗe police e sokede hawo accita ko on wasi fittandu muɗum to Cameroun accident musɗo kam waɗi toon ñalawma hanki o lawol hakkude Douala kam ene wondi e Yaoundé ngo lawol noon ko bis jolnuɗo yimɓe kame camion jolnuɗo marchandise ko lekki mawki yani e lawol e ganduɗa kanji ɗiɗi kala mbaɗen sok musɗo no fewi yimɓe jeenayo mbasen pittali men yimɓe hewɓe gañima hen jillu hoorejo leydi Turki woni Recep Tayyip Erdogan jillu makko fuɗɗima kikiɗe hanki o jillugo noon ko jillu balɗe nayya fuɗɗima ñande hanki nde sappo e jeeɗiɗi lewru toon to Angola jaɓɓama toon jaɓugal paydirgal fe kame cifande timmude jokkodiral hakkude leydi Turki kam e leydi Angola ñalawma hande o mawo tawe kikiɗe toon to leydi Nigéria Mohamed Buhari so iwi ɗon mawo yaha toon to leydi Togo toon uddirta jillu makko fatude leydi makko sen giwi Afrique paɗen ko toon to Kowet subaka hande altina ko cummusɗo waɗi toon e nder dépôt mabɓe mawɗo no fewi pétrole kame gaz ko ɗon woni ko sumi kono law konin koɓe faabo mbawi heɓɓade ɗum kono haɗo cumo taw andaka holko jeeyi sababu to yemmena moɓodiral konin koɓe e gardugol Arabie Saoudite ɓe kolliti ɓe jooɓima kene wona 150 e joyo koninke mo hinde Robel Utsi taw ganduɗa koye red goto e nokku ɓeteɗo Maru ko toon ɓe jooɓi pittali mabɓe to États-Unis d'Amérique gonnoɗo hoorejo leydi Amérique woni Bill Clinton nannode to hôpital mo Californie gila tan talata jawtuɗo hanki yalti ene selli ene wi wen goɗɗo mo yaltani toon ko biyeteɗo Colin Powell kam tigui wasi fittandu muɗum taw kadi ko gonnoɗo wonande gonnoɗo kolaɗo kuuɓal galle lamorgo e laamu George Bush hitande ujunnaji ɗiɗi e goho hay tenma hitande ujunnaji ɗiɗi e joyyi omo jeyno e gembunoɓe George Bush yo jah
a jenoya e Saddam Hussein kan wasi fittandu muma hande subaka taw yoɓi fittan makko ñaw biyeteɗo coronavirus musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jaam Allah hirane musibam tedduɓe